sipi te dubi hedi biran da bungurdam bandirabe ye boben e ayo titon le tv tagal le jitu den bajiri gi do wona bado latu kankoni roka jare hada jare kankoni wona mane julle da baju ulay siam ko be timoda na babe ndol makka mo yibe jini di tata sababu dum en gati kadi wadda ne badano den da tawno fudde ke wi de wodi wati ko wawre jiya kono so hunde juti alla ne wala kono ko gayna tawa hande kadi bandirabe en berli ma ha jodi wande wala bien en berli ma kubbal en jegi jalal mongal jabirgal mongal wakiraki dasiraki wakira jabalabe dasita ju tuduli sernabe en godi kono cirrele en godi hande non ko cerno tigiri gi tawden do hen ne tawno fudde ke wi de ko futtini gite soppini lumini hojini hay goto yide tan ko haade sen yanna dum non gardini yilade ko gorko mo hore fonde ci le bo moy jaay kono kadi gardini yilade ko gorko mo kawla ne taw no hore fonde ko dum woni iwdini machallah actuellement non eden gandi o inu to foko to dum kawla dum non ala sako sen kadi hore fonde en bawa wasde du wonade on mo ganan daware ma woni cherno bo haral fama seydi rebusu yalla yirmo ko ya fo yalla har mo aljanna yo malaikaaji mo jabo ko reeso mo finnir wor cagal mo finnir ko daci ne taw mo won ko digini rendo mo won ko digini din islam cherno mo usman ba o ara o sanina rendo go ngare e der mbuddi mbuddi ha joni namdo benna cherno usman bismillah الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على أفضل الخلق سيد الأولين والآخرين سيد بني آدم فخر الحمد لله مسيب بيون شال منا ما وجورا ما وجتا ما شغل دي يترى الله ولا جل دين الله صلى الله عليه وسلم شال منا صحابة ما قوي دين بني آبو دين آدم وبين دين تمان غار ديما ونمان غرا من حاجة بيتو بس حاندنا ننجري تيتون دي تي في فوات دي بريزانتو دونكو grande kam ko fuddade tan me non kam wona do haa donc on fofon charmina mo jura mo nonina mo ngam nan tuma be goori yesam kam e denen kula fofon charmina do mo ne ma sha Allah non tigri ya charo swan arandi en wat ay yimbe ko ko tawato dum e galle baba woni cheikh babu kono en wat tigri gi yimbe ben be ngandanda hore ma dum abitu dum mbele cheikh nagu ka tawdo dum mo ko ne haade mum ha joni babare do wala ala cierna ko wuti gi ko ko abiti e cierna ngo mu ko tawa ha pari janga saka ara ko wita laysa fata man qala kana abi walakin al fata man kana man qala ana o wi ara bo ko wi wala babira wala neddo ko wita baba en gonno dum en dum en dum en den min wala dum nono ko andar na tahore ma ndewa do be ndewi janga ko be jangi ha dada be ngara darna ma ha wadde ko be gatti do mawa dum kontente e modere e teddungal e fof mais ciernago wala hande tan hande babam wali wala goto on lamdano o wiya ndax ciernago biddo cierno kam so jibinama tan wala cierno wi e moy wonde biddo cierno o totte ngal teranga mais andude wawde ha wawa wadde sababuji Allah e wala dum don il fere ko tampon wala tan me dadde donc ciernago wala ko ngandato ma ko weebi mi ari tan mi tawi galle o ko sernabe donc mi wona cierno ala wawi wadde tuufi dum mais sa ari a rewa do be ndewno do walla buram musde do be ndewno do ndewa tan ba wonde ko ngoni ko donc cierna ko wona ko mi tawi tan mi wona nono ko tampante ara ko wita alquran hande pour ganda dum tan il faut tampa donc gandal fuf kala ko way wonde soko chomdi soko jati soko fuf kala ko mbawda nadde e gandal hande sa tampane nadda e ladde janguda dum ma dum andude parce que ndiyam hande cuballo wari wa ma halande fonon dum min ta kono nati tay yam me kala gar mo anda ma sa nati hen tan sa walla ka tan ko musibo wona tan donc gandal ko jangete ko dabbete ko tampante sa tampani dum non den bawata wonde ko gonda ko e wallude Allah kabe parce que inna qadal bi yadillahi tima yasha wallahu zul fadl azim way be ganda tuma be tampi be jangi kono Allah o kanibe wade ko ganda tuma le ko sirti e jangude e wawde e jante ijabatu be ngana tuma be jangi be tampi me be gala ijabatu be mayi nyaaga de ha ko haydara wadi be ngana tuma hande Allah tutti be sa tay be ko limce be jogoto haydara be jogat me so en bi kun rek Allah wada fay latu donc dum don ko jari accude hakille e walu du'a o jamano do non ko du'a kam ko wite ko sarti ko non kam ngandube be hanki e hande e madobe be Allah na jaba donc ben don Allah na be rendini e der be nimbe parce que kala ne jamano boni tan
Allah wi o hersani sax nulde faside o fewna yibbe be e dine l'islam mako e donc bonande heewi mais hatta ha hande bonande wona do tan kala de moddere woni ko do moddere tan may en ngartu hen so Allah wala do jibi e der buddi budde haa jone namde men kono non arani ciernagal ene wadi façon gaay be njubbat be kutorto ko inde Allah dala jubbat ko inde Allah kutorta wala la da jubbat kutoro inde Allah ay dum dol fof ko tampa dum taki dum waye wonde wadi be ngandan tuma be hande ko windu gol tan wadi be ngandan tuma be bindata be duwoto tan wadi be ngandan tuma ko chondi e alquran be dendidi donc min ko dem cengedidi fof ndiadumi chondi di alquran ndi ni yo alquran fof ko waddate parce que kullu ka'inin yaqumu bi maqamillahi kala ko dari tan na dari e ko alla darni kala lekki ki ndiida do hande alla naki safra parce que nala sallallahu alaihi wasallam wi alla jippinaani pawgal so na o jippinde ko fajata dum alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu ngandudum andata dum majjududum majjadum menon sa jangi ngadda gal leggal duben ko doge duben ko tokke duben do ko belwel ngel duben do ko magadaaje dum do fof jangude dum ha ngandda dum ngandda dum ittirtene ko jani solo e ligey parce que alquran kadi kala ko ngandan ma ko yadata tan na jani nala sallallahu alaihi wasallam totti en dalilaji kewdi wali sahaba mo ngandan ma hande o arema ko deno arema ko wi mo nela sallallahu alaihi wasallam min de mi anda ko jaggi kam bernamde yo danamde fuf ko dari o wi mo yarandin ki lekkido e ki lekkido janga hen fatiha mbada so Allah jabi dum en mana itto Khalid ibn Walid wo yehi sare wotere buddi ngati do neddo goto o wi kom hande nela ala do kum ko min woni khalifa mako hande parce que nela kala mo munuli on wonta khalifa mako to to woni to o jangi fatiha o tuti hen Allah itti to kede donc dum don ko barke kono non be yadata e andudo andude kadi neddo sa anda ko neddo wa ma nafde ada way jogade do o sa anda valeur o al mo wayi di buddi wala buttati me ngandu do valeur o so jogi mo war anda ko yeta dum donc ada way jogade ko ndeta anda kadri ma jom lekkel de de jita do de fof lekki kala no wadi ko fadde donc nganda dum wala mbasa dum andu mi den no di di min jari min fadde alquran min fadde chodi on tafa amura bon tafa tigigi haa jone chodi mbele hande teppadi golle mon ben be ngandu da hore ma hutor tobe wonde ko sernabe taw non ko serdude de buri cintidde e ndaro don fami sabu dum hande hewbe ene kula e yaltobe tigigi e teneji wala nana e radioji ngam ene kollire wonde ko bawi ko ene wadi won hen bawu ko ngam potta e bawdo tigigi tigigi o ala sa ko mandoga ha tampa wala tor ko kalisa magasi ay alquran ko wi zahara alfasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi o wi bone satima e leedi e geedi e mayo na wi e mayo hoko wadi dum non ko yimbe be mbadi ko hande tay Allah yi ab hewni yimbe triangobe e yimbe bandidi be ngannatuma be noddito bornade caggal wutte nodditaade ne hunde ko ngannatuma wonane donc tay saygal wonat hen parce que neddo sada liggido e neddo pour khalis o tan takma nadde kala ne khalis o nati ana holla goddum dum caggal donc tay ardini kulul Allah non dum don watta dum parce que neddo alquran ko wiita iza hadith o ko wiita iza lam tasta'i fasna ma sita sa wala mo ngannat ma da jani gacce a hersata haydara ana do way wadde ko welma neddo so gacce gasiema kulol Allah gasiema a anda Allah a anda ledde a anda haydara bida da faja a darima a jonni yimbe an ko hore ma jonnata ko na jonnata hay goto on jamono do non dum heewi parce que ayat hewbe ngannat ma hande so be noddi ma ko be ngidoto ma wiide mi rewi o mi rewi o mi rewi o mi rewi o me haydara haydara gasani donc dum don non kadi nyagantedo one na jani sababu parce que dara rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'an Abdullah wa antum mutayaqqinuna bil ijabati woni nyaagode Allah te odon jani yaqine onon koko nyaagoto don ko Allah jabete donc sa yi e cerno basa do yaa sikki sak ma sikki sak mo yaane hay neddo juulo o so wadi sikki sak na mi do jogi salli wala mi jogaagi salli geta ko wakkiti e makko woni yo salli goyo en odi won hen hande yahobe ene nyaago yo wala yahobe te ligi ene jewone wala yahobe ni di safrede kono so tawi joomere yahu yo ah min de maro bi hatam kono so wi yana gasa ni wonde ko jindi ko wasu hebte dum wonde jidda al ay tay ko l'islam adan di dardake non sa al azamatu huwa al islam na ko sada ya hay kumude ada dum naare a tajat ne ganda dum en do Allah o kan makko ja anni ya tuzo sada wada sikki sakka maro sikki sakka ay non yaata joko da finde wonde so wi yi ne sa yi ne dum en do ma Allah o kuma do parce que inna Allah bi zanni 'abdin Allah na joni en jortu na do kala ko jorti da ne dum en do ma Allah wadan ma dum tan ma Allah wadan ma ko ko dum do ne ko sada ya hande aljana bi yi manegal kadi non yimbe Allah be kadi na wili andude parce que sa liggidi may neddo go so don kalda tan andan o do tay ko jangudo wala o jangane yimbe non be ko fi finde
wana chair nago e chomti yimbe kewbe hande be ngandan to ma hande so be ndara chomti di do ni sala sala blake ala or babido pore al chagal ezina hali be palgizo kono non bodidi ngarten mbodo nana yimbe benen biya chair no Ousmane Ba kala fannu jene yayi dum bo di dum wala ay fanni di fof na yari woni na meme ko hewi kala ko wana ko harmi kam neddo wadal dum neddo ndara wadal istikhar wadal bido modde wurta waara ko wurtinde way eh dum ko be waala dum be waala wurtinde may me ko hentiti ko ala ni fof ko e jungo Allah sa woni bari do e Allah hay dara ko katama e gede mum me non kala ko mbattane andane dum do hay sa wadi dum ko Allah wadi sa yi anen hore ma tan ma Allah walduma eh neddo hande kala ko ko way wande kala lede dari da tan ha kolduda hore ma ne firawna dum halkido dedo dari wi ana rabbukum ala Allah ko halkemo kala ko mbawda wadde hande andal ko jungo Allah dum woni sa rutini dum jomo tan o wallanmo o warnuma ko ngandantuma wawa dum man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib kala kullu Allah ma Allah wadan makar damangal madda tan Allah wadan ma hel kunti dare kono non kadi ma o tuttuma ko ngandantuma a jortano kido woni pina tan di a xewu dum don ko dum ko gere Allah ko don min bari dum take dum bi kala ko ngandanta hen da so wala tan gurtinde mayro eh wala goddum ko ngandantuma ko harmi e l'islam min badal surtout aussi do kalda goddum ko harmi e l'islam ne tawno hande eden jiya be ngandanta hore ma kany men jiyata ko winda ko jiyata ko koporeje de neddo ara adan ma pour yidde ligade neddo wala neddo ara tigirigi adan ma pour yidde ittude hakkile neddo wattu be mum de don gede fof eden godi hande de don gede fof eden golle hande dum ne aussi holna waye jiyam e chairman ko foti wadde woni kala ko madata dara hen Allah men kala ngaddo sudam do wi kam ligana modo ko meyama funtu galdo wala sudu ligida ga yani ligida ko appartement eh du sudu tan way wande kala ko yaadi ko do gotel lelato da ngad no do sare na gi no da wi sudu yebbo be be stay be dari ah du ko chairman jogo tuudi tete de do do bada influence yimbe be dum do fo ko yettere Allah tan parce que neddo kam kala ko ngonda e mum ali anen hore ma sayi dinga chamba ya goddo an hande ko ngonda ko e mum tayno a janane en jippe may mbado mo be encourager donc say de ngacha dum ndabe yango kala ko juuti Allah ene wala ko no gongere tawa mi boyi yide mo e teleji mi boyi kadi nande ma e radioji to firti wande ko sa tawi en nako o jogi mo fartange waw de sous de yaltude e teleji en hala ko wawi ko waje tudi tigri yadi nane de radioji dum do fof en wadi jokkundire gonde hen kono non sa rutti ma hande a susti kuccindirde am ko e der tito de tv firti wonde ko kala ko juuti Allah ne wala ko gonga e tawa ko biyata ada wawi ko ada wawi dum ada hatte dum ne tawno ko si yimbe pam wona neddo fof neddo wawata ligganade ha tigirigi badana joomu ko yidi ko ne tawno neddo ne are ma tawona ceru e dum don naara neddo na wawi notude ma do sarta kanko dan ma Allah wal kono non no kalirtaane e makko e imane gangangal o yitale ma saka iman neddo wona ko jaggata ko iman ko lero woni neddo neddo na aray ma nganda o dat ma e alquran mais est ce que hande won don kar ko badda e makko tay mo gemi Allah wallan ma hen donc ko ko mbida ko tan neddo sa boye hunde tan yo taw o woni hen mo modiri so dara mo yero dum kay ko commentaire je gan radi mo ko bone wonata a fami bari be ganna dum hande be kirsi hande fontude tele ndax ko be badi bone bonande fof te hande ko be badi ko fof sa ndari ko e dubi tati donc ala da heddora dubi hon den kala ko mbatta ya wisti kala ko mbadata ya neddo hande yo wisti Allah non woni jabato do du'a mais kala ko waddi hande parce que hebe nakam nodda hande be biya kam cerno o de nene tottu mo mi lekkam haydara mi yaani donc neddo sa hande makko ka fodum wadande lekki wadande lekki kiki yotto to ko Allah jabato mo an ko fodda wadde tan ko inde Allah de ko hedditi ko ko Allah jabata kiliyan taya darbi ma non dana welan nyaganade donc minen ko non min tariri hay got hande susa darade internet wala kala do wawi wande wiya o de min mi nyaami kal makko ko maddu mi koy makko mi wada o wada dum ko hedditi ko non ko Allah jabato parce que enen fof en ganda hande tay en kawit dawet ki ki de ko Allah tan wela hol fannuji burdi jeggudi e ko ciarno buri wodo wadde ne tawno moni kala ene jogi form il faut si pamé dum don kadi gedal gonngal ngal won ko ganda da hore ma hande ene battini e der leydi he wala ne battini e der aduno woni ko bangi woraw ciarno min bo heba hen yibbe be ganda da hore ma vraiment rewbe am ene namdo kam bele mi ala be ngandan da hore ma tigrigi ene bay safru do kono non hen sahaja hulat waddu dum neddo ni a waddu dum neddo jom wi hawi wonde ah min de so wala ko be yidi do bangi bonande mi yane mo jere don ne kadi mbodi di ngarana hen bandira be ne tawno hande
eden kee wi de legal ko woy limbude ko fof so boy seeda rawate ko yande sabu mu suka tokos be nana barda ranguji e haaden galleji sernabe be ngana da warma tigrigi wi yo do ko safro be ngoraw e ngoraago kam sandari hande sadiet population 100% 75% foko jande probleme on dum do non ko asabi dum sabu buji dina kewi ko idi ko nyamde ne modiaade idabo ko yimbe nyamata ko e magic dum yakata ha gasna ngoraago parce que ngoraago sandari dum ko estatique woni woni e dum ngallantuma hakkunde iyam e sadida ma bi dum wiide ko dum dum woni woni dadi di so di jeyi ha bone naate e majji bi mana o magic do te dum do fuko produit chimique donc so yi ha boy dum yakka dum mobe men hande ayi an mo ngallantuma de jadi duubi temede rena jana fiddo hande sa yotti ma duubi chabande jeegom kasi tayada heddo ci gere be be dum siti ndokum siti yo emorit fof la dum adda parce que dum don ko di e de ngallantuma la badi wallu ngurabu dum dum woni donc dum don kala ko ko jane hen faible sa ko problème wari be ngallantuma hande rebe mo be bawa hen yaade hay imini jon non so finama galle o fof ko problème hay goto be nata ke goddo o donc problème era wara e der galle sababu na wonde tigirige ha joni hande hala taw wona dum woni problème o ko der sudu problème o ko to der sudu to jammo so foti hay goto wonta jam e jam dum takka ayya so weti tan ayya gorko o doga yaha donc dum don non ko dum fajirte min ko gede didi fajira mi dum ko idi ko pay alquran goddum dum ko e chondi chondi de ngana tuma min fewlani de horam ndi do e ladde he ndi wawi fewna de mena jani no yegirte parce que lekki kala comme non no biiruma mi nane hande e semaine o fof allah nyal didi o waddi fof kala nyangu dama totti dum nek donc lekki kala wadi ko ngana tuma hande allah wadi dum e mo sada dum yahana ko dum en nawata wadi be ngana tuma hande altine be bawi yettude lekki talata araba na hajundire e hodare den modda be hodare den dibbi sodare mbele kido lekki jafoda a konti tan yetti deki ne hande sen yanna wala ala kido lekki sa yetti gi safrata ha ko ngana dara hay sa yetta niki ada e wondude jom lekki ki tere ma ko 15 jours 15 jours so allah jabi comme nono emorit e dum en yaltirta e man jaha dum tagga ko non dum itte to inshallah rabbi ko hetti ko non ko allah jogi men on kam min chafri do yimbe be ngandantuma hande be nan do be nani be ngala do min chagal leedi donc hande be noddi tan mabbe bima alhamdulillah donc be mo rendita e o tenda do hade rendit may neddo tan yo taw ko mbaduda koy makko yi ko yettere allah ko jage non dum don fof kadi ko ruttinte ko allah safrata me non na jani sababuji parce que alhande do sa jodi maro redu ma musi wala berde ma musi bida allah safrata na wayi arde ha digma donc yaade hopital ndara de mbada consulter ha yimbe ndara ngando ko gonduda be tutuma ki lekki do ko tagi min ko haawi kam yimbe be jaha to pharmacie wala hopital be totte lekki be mbatta hen sikki saka so be ngari e chairmo o tottuma lekki ala hen wada sikki saka dum don wala ko safrata na sabu arna ko jidi kewi e arna ko jidi ko feewi heewi hande le kala ko wama tottude sa jani hen ima dum safalna be don to tafissa goto be do heewi okir debbo e emission haaji he debbo goto wonno mawdo debbo e biddo mum ndene be jehi non debbo ala do nawaka pour yo jabbi o resi dubi on o resama dubi nogas o yaade e mamma ko be jehi e cerno goto cerno on yotti tan windani be fatiha debbo na jangi o wi hay be punti tan suka debbo wi mama o min yaagi ma min tampi ala do mi yahani mi windani e fatiha de raw jetti aya o tan o rufi go tan ta ko jullare wallahi azim ko kissalla ko tos jullare de nde futti jon be lutiti waji o wi bo ala yaata te hay te windana ma kamel allah o hay do na yaata parce que ko mbadanta da ko agema neddo ko mbatta e flekke gema do fo jogoda en filmde fo jana hen filmde den non allah hukuma anni mo neddo aduna ko boni yimbe moddi be na heddi te ben tan bay wallude yimbe kono na nani so wonande buri hewde modjere heego majjudu modjere buri hewde non tigirige e bolande de majje e bolande kam feña toujours mais modjere meeda sa de benen al haqu ya'lu wala yuza alayhi naka di be jara ko parce que sa di hande e réseaux sociaux en di wiobe hande ko sernabe ko kanyum men badra tedi li gise ndutto ha ko ngana dawrma arna kuji di badir ni ene badir ni de potirti yimbe be ni jomen ene kollira do dum non so tawi aussi ben be ngana dawrma yidobe safrade be so ndi dum non kanyum men ko yum men e ene jogo hen kurtul nanu hen jawdele mum parce que en ndi dum don hande en ndi en resource kala do nada o e wiya ko ciama wona jofaade do jom yibe hebde ampleur yibe hebde buzz wala yido usude tigri ko on hebanno ko e landi an hande so den jaha kawla ada lawol gol ko goto ta ana la andi lawol gol en po do dista ko en jaha tan ha jota dum kala ko yaha to yaha to tay on bokkani lawol no toujours tan ko nek wat totto de tan leral la bale dum do woni hande neddo tay a jangani
anda ko modde e ko boni donc kala mo mo jida tan a jaggan mo bona a jaggan mo o ko ganyama or ko wana dum Allah na yaaji asamano na yaaji yimbe be na bayi wurde ta problem ala meno ko kala na bayi hebde wurse mo parce que mo kala tan sa fini Allah total na mo de donc sa dari man wala da jatto o do an ane makko poti parce que go ala andi o mo yaade an ane hore ma mo yaade na do kala mo ko wayi wande tottumbo sutor min mi jida e ben be ngandanto ma be ceekan neddo wonde dum en kala ko mbawda ya wala ni neddo na wayi jodaade do haajana duubi chapande joyi Allah wada e mum huunde o noddito dum non ko Allah watta be yidde tinna de ande dum neddo wada ni ganda ko woni gono fi mbada mo attaquer pour aussi yidde ande re hen etina de ganda ko ndade inde dum don tan ala ni wadde profito e huunde yo taw tan an da do paada donc tay ala huli jangoma kala ko neddo wadi tan andara ko tartu bayan ko mbawa liyede wiide susa do teburi yare abo se do to cierno cagal do bangi gora bu ko hor rafi mo mahaji mo bawta artade bin en do tuma e gora ko mi safrata tan woni mo ganna tuma ko jibini daro dum tay hande tay ka jibina do ala gora ko an kam min wawa ma haytara me keddido o ala way safru keddido tay ko jawo o yande wala mo ganna tuma gede mum ko famdi wala mo ganda tuma hande na yaha me so yi ha boyi wadi be ganda tuma so be peni so be dumeni ni so be ngondi e debbo ha be pari tan tampat donc be tampat presque wadi be ganda tuma zoute be bawata wadde ha jom wayno debbo nge debbo nge sa fofu gasi dum don fof ko tiade le ganda tuma na wona e neddo donc dum don fof ko wate traitement ganda tuma non ko jibidina dum on kam sa yi mbasa tiagal dum don hol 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 rafi mo ganda ko wayno hemorrhoid wala ko wayno e dum don fof na safre me hande ko buri jande solo ko ganda tuma hore mum yibbe na dum chokli woni kaytaji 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 ha dido bangi do si tiaro na ya kaytaji en der leedi e tiagal leedi on jitto dannade e o dannido mo ganda tuma hande tiadele kaytaji na ma janane dum don fof ko min liggoto hen neddo hunde na mo waye jagude ta ko e hodere ma woni hodere ma jaggane wadi be ganda tuma hande jour mum be punti be danno ko den be kumi ha hande wadi be ganda tuma jour mum be punti o be danni ko hen be buddito ha ila abadin abidina parce que ko e jour noydi e yimbe be kom non biiru mami ni nane ko de layde de be dartide bo kala tan na jani nyangu ko punti ta sa na jani nyangu bu danno to ta joni non an tay acci be ganda tuma be modjani ke be ngambi dum be mayi tenkude e ko hewi be wallu kaytaji kam ko yimbe ko be liguto ko ta so joom ala kayda ci ci jukondire mon tan fat day jukondire amen mamin dar ho dana de parce que wari be ngal natuma an do ala do hande kay ho dal ma buri wulbi ho dara do wa wali kita de ma donc kala ko mba mi wadde ho dara ma den ni fata ho dara donc dum don wata wonde ne kan wallu kaytaji en fof tan ne ko kumi do en debbo dari do en dum do fof ko ne ko liggoto ala bangi besule da wallu besku debbo dari do ko rido jande gorko e debbo mo ngandan tuma resama duubi duubi hori ma jande bi donc dum don fof ko min liggoto ala kulli hal gele ne la yaaji wawa tankede do ala majja tan gadje fof ko ngandan daro parce que mi minani an wonde ko an wodi jinne kay rej e wallu kaytaaji kam mi wawa mo wiide 100% jammi hen mais non kam ko yettere Allah parce que hebe hande est ce que radi hande hew won won be ngandan daro ma gadje mi ko dum wodi tuddi hakkilo wete ko dum bili dum en ton to goni fof do bangi kaytaaji te kadi mbadama hen arna kuji kiw kaytaaji men nyaama hen wallahi mi do andi neddo noddal ma do wi ma mi rewe sernaade joyi te be do innanan ma be fof ko ben tegete do hande e teleji hen est ce que way jubbande min par rapport ko e ko fayte kaytaaji nan ni jubirda ha vere chundi en wala do be arga ni be mi dani kaytaaji ka neddo mo ganna dawar ma do ka specialiste en dron fa e ala andi wallu kaytaaji wobe ganna tuma hande ko chundi tan sa totti be chundi leedi ni be gondili do do be moni do e on region do yobe jubbo e leedi tan man tay kaytaaji so be loti ma wala kala randi mo be gidi jande inshallah ma Allah ne won be kaytaaji donc dum don ko laabi te dum don ne fof tan na hibito listi ha neddo sa wawa listi ha hande kero be seba be kero ko don tenki be donc sa dar ya anda Ibrahim ko firata anda Alif ko firata Ba ko firata Lam ko firata anda ko dum jaggata e adan donc an wawa ligade lan ko gandal hebe hande so be gandano ma e teleji sernabe billahi wallahi pour neddo windan ma e Fatiha ko tade Fatiha timudo ta ko tade wadi be gandano ma hay inde neddo mbawa indo windu tani do beni do internet e beni do mo kalata parce que min gandondiri hande neddo sa yi neddo Fatiha wawa dum indo on so wi nyaganto ma kam finalement hande tayno ko concours sernabe hande be gaddalo billahi wallahi kala mo mum bida tiddo de winda dum enen fatihatul kitab ko tade le wona tay makko inde sa wawa dum windo wala yettode donc dum don fof ko majjere ne ganda tuma hande ne do
donc neddo ko wadde renogol tan neddo no Allah na ma rewna do gotel lawol ngal nantuma mo woni gol ko no holla ma toujours tan ko leewi cierno ade heewi jettude nde yo jaa ko wona maroke ni ndo don tuma mi nawi ade ligu be safal do do be cierno qu'est-ce qui se passe e ben don chaade mabbe ko buri wonde non ko wallu gorago safal be be kam problème mabbe fo ko wallu gorago donc dum do woni chaade mabbe mi do ton yaha yaagol gol non toujours ko immeta don ko juroyaade cheikh tidiam radiyallahu anhu saka ko en almo be cheikh donc ko foti juroyaade mo almudo kala mo Allah o kilawol ala wayi yaade juroyaade am juroyaade kadi ya dabbol ko pore jar sahaj e dum do na dandi lanmal kam alquran ko dumenen hadith o ko wi as-safaru qit'atun min al-adab donc dannal ko ko fetere elekte donc sa yi ton Allah walluma an gidula yimbe mannantuma yimbe mawbe donc dum ne ko yettere Allah dum don fof ko e ko Allah o dirta e ma mbele ko Senegal tan e ton to ganda ko woni Maroc cerno yi wala cerno yi do nokku jigoddi e mi do yillo nokku jigoddi dannal am non joni an aro inshallah o rabbu Allah jabi yo be padan tan inshallah rabbi ko wajete tan gal o nyabbu do jak tenki en tan ko tagal dum kam ma yimbe kala do be nakko chokka do wa kay ni hamuti ala al kayta di kay kala di da janati inshallah rabbi ko wata tan ele ko fere mi ren ela maji titor di bare min bawo yato mi jeti yaram ela maji mi ren inshallah rabbi so ala jabi dum wata tan ele so ala jabi d'accord dum non bandirabe mo sippe tedi be hedi be randa mo ngurdam dare ngandi ko cierno Ousmane Ba gorko mo ko fonde ko lati sen dalama note mo ton do ganda dawa ma woni ya hajuni kawla dum non siki ala ko cierno mo ganda dawa re ma ko cierno o goga e fenande kono non hen sahaaji ko non ko onon bada fere ha be ganda dawa re ma ciwado andule ciwa jogade sirlu ko wiide ene nara e der gede he so tawi cierno Ousmane Aari ya tawi mashallah galle mo fa tabarakallah je tous di voir aywa ay yi kadi mashallah cierno cierno le bodi di do do kay so tawi yalti ene jogi orno wadi jom ene wadi ponyal tagal e wa sa yi mu bira wonde ko binde mi me seta ko wadi no do wadi te kadi gedal gongal nani hen hande hew won wiyo wonde kanyum en e koyum en ko sernabe kono non jomi jogi ko la amna mo lobini bele ci yalla subhanahu wa ta'ala wi dara na de yide yide ba do di yidu wal war war wi ma wonde waram ciotal dal ala mi mi socca da ko hay goto te mi socca da hay goto ko hebiti ko woni nabi sallallahu alaihi wasallam kanko buri en enen fof dedo imotoro wa accani 1 million gelle bo donc ko wawno ko wadi de neddo kala ka sa ari mission ma ko batta hen tan pour feewnu de pour modinde do Allah hoddirma do non don bawda fodde don potata parce que nela do Allah wi mo la in yahdiyaka rajulun wahidun khairun min umdin ni'ama nela do wi non ali woni feewnu de gorko goto buri ngurndabe ko woni mo donc neddo hay sa yidi feewnu de sernabe ko wawde feewnu de ko bawda don halde dum tomi dem donc dem kala ne Allah fiwme Allah walla en Allah uddita damede fof o ti tonde ne yo Allah tawmo bo amin kala do do asamaade leedi woni Allah yo yotto do kala do biyo ashhadu an la ilaha illallah yo yotto do barkati sayyidina wali badirabe bore bi do ciudo to do wiyata non ne haajirta di yalla dum non sikki ala ciarno artatu bintan so tawi neddo yidi andude exactement li o kono fotata wawde rewde e kadi hol numéro ji telephone di dokirta so tawi tigirigi ha joni yimbe be jidi yilla demo ene bawo rewde e dem eno tongode ngambe bawo yetade e min mi do yoftan tous the studios sa ari ha e rompo yofe tan a yawta to Senegal do Senegal yofo ko goto do donc numero ji di non dal mi tottalo di tan balon di afise ecran inshallah rabbi 77 271 77 12 goddo ko 087 79 42 donc on ne ko 77 d'accord ko non tigirigi ya bandirabe musibbe ko cierno Ousmane Ba wonno inti hande dum non bo sikki enen kala en nani en pami en teskima kadi en nani no pimen hande nyam so tay ko cadele kay tadi be gida cadele gibinir gol cadele was the help de tigirigi korko so tay win jogida ko cadele imori so tay win jogida ko cadele ndoxom siti so tay win jogida ko cadele gorawu e cadele godde de jida e dum non kanko cierno ko kanko yawr dum na hande sini yalla dum non bandirabe mbade fere numero ji afisu don di mbadon mo contacter njahon jilloy do ne taw no so te yon jilli mo mo ke ben farta ngena hande sini yalla dum non sikela ko gidi mo sey bon ahmadou koume rewno do andide on gol wala e gol wala de ton wono windre de sifuri dum non ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eden nyago badjire bawol mo wasal bu bon mo ti on jaraw